ورتل القرآن ترتيلا. Te njannga Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. On newnanaama reentude e rewɓe mon jamma nder lewru koorka. Ko ɓe cuddaaje wonande on, onon ne ko on cuddaaje wonande ɓe. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. Allah ina anndi, eno, onon on laatinooma oɗon kodoo koye mon, ndenda e rewɓe mon e suuɗnde. O jaɓani on duttagol, tuubgol, o yaafi on. Jooni kay coccondiree e maɓɓe, tee ɗaɓɓee ɗum ko winndani on. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل. E ñaamee kadi njaree, haa nde feeñani on waawde seerndude gaarewol danewol e gaarawol ɓalewol to weendo. Refti, njettinoyee koorka ka haa to jamma. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. E hoto coccondiree e maɓɓe tawi onon oɗon uufnii nder juulirɗe. Ɗum dey woni keeri Allah lelna. Hoto ɓalluɗee ɗi. Ko hono noon Allah ɓannginiranta on maandeeji mum. Yaama kulon Allah.